wallahi zaman on tiiɗi neɗɗo ñallan jooɗa wiya an duɓi al jeeɗo walle gala yimɓe ɗo sini wote waɗi ɗum mbawi mbiya gaɗa buuɗ gaɗa buuɗ siɗa ñaami ñaami ko yiyata ɓe aɗa ginnaɓe walla yimɓe ne mboni min ga otanta fay jigaami kadi wallahi ha o wiya te npd o wiya ɗum o wiya ɗum o wiyae neɓe laati laamu timmi fa mbaɗa yiyataɓe kadi sei neɗɗo heɓa faysi naata lumo jofa ɗum no famdi moyi ndunguudu sali waato amma mille boneji yimɓe keeɗu an ndungu sali waato wallahi nda leydi yooni subhanallah ɗum fa laakara laakara ley duniyaaru way way yiɓa tawa na darna ɓe wela fei joni yoota jahaɓe mi heɓa hoorejo gara jooɗoya amma accuyato kullo leya o kini kamɓe ko ndey toɓe ɗen ɗo so leydi ɗum kaɓe yiɗa